Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe jam waali e moon kala pulluɗo woni soppulo arroyima jam waali e ma magi ziarne wala todo mi segidore wala bandiraɓe wutteji soppulo arro tubaji kala ko jiɗɗo mi on bandiraɓe fulɓe woni ko garmi on ɗo haalande manam fimi fawa mbawon famde mbaɗon ubika koko addi mbammi créé marka soppulo arro ko adi ko fof d'abord tawonte mi yino on association wona ko versante te kadi so on ƴeewi laabi ɗi tari o yi e ngare bersane en kaari waɗi ɗum ɗo kaari ngare bersane enen kam en liggorta ɗum ɗo minen saare amen ɗo hitan fof ɓe mbaɗa ɗo organisé affaire doggol wodi ko ɓe mbattani poja ko kamɓe dogoytaninde ti ko kamɓe jofta kaales maɓɓe enen kala mo mbiɗa ko ar ɗum ɗo mbatten ni ko o balleten ni kono ko a dogoyanni anti yoftani ɓe mbiɗa ko a kangani on fi mbawon famde ko kalanmi hen ho e ngala pinal ngal ala e men an ƴeewowo kam an ane fini mbiɗa ane ɓuri finde soppulo arde hoko addi a wawani wadde ko soppulo arde waɗi ko hoko addi enen ɓaleɓe ngala ambition ñande fo ñande onon jiya comme d'expression négro tubaɓe honi ɓe mbawi nanda honno mbawi on haalande ni e pula wawde yawade ɓarejo hoko addi ene e ngala ambition change men ɓay ko ɗo woni e liggorani andu on ɗamini ho affaire ɗi comci min ko hoore am baɗanmi ɗum ɗo ɗum addi ko heewi e mon ko mba on cali sodde question 20 € parano sottoo uteji ɓurɗi yombude ɗi woni ko 20 € daɓɓi juuɗe 20 € hoko ɗum hoko woni ɗum woni ko garmi on haalande ko fi mbawon wadde ubika mbawon andude hoko mi ya Allah waɗ onon ko won ɓerɗe mon to ya Allah waɗ ɗum ɓay so Allah waɗi ɗum mi haalana on nin min hoko woni ide amon si ɗum waɗi ha ɗum addi ko kalami ɗo ko kala pullo mbo alano ngal ɗon pinal so soppullo ari an daroɗa ndara vidéo wona comci ɗi waɗi important message o ɗi ɓaawo mami famnu on ɗum ɗo o ganda ho on tuman ko kalan mi on ko pinal ala e men neɗɗo noon so finani woni ɓalejo reedu ranko grand jo amen goɗɗo yiyo ɗon ko poson ɗum woni ko garɗi jimmi on ɗo lerande ko kala pullo ɗo woni ane wawi liggodirde e soppulo aro keɓa hen goɗɗum oɗon jogiiɗo association ji saare kala jogiinde association tawa a yiyani goɗɗo ar weeso ɗum ɗo waɗa ni tiwi enen cikku ho gam kaales ko ummotoro dow yana liggoren ɗo toujours mine yawon ɗo ayke utili saare so enen tawontin tunduwel men ɗo saare yoɓa jeega natti saare dembaji ɗo yayi nemtabaji ɗo hombo woni anda inde amde hoko inde amde mbammi ɗo logo ɗo on ganda hoko tengade firti e leñol fulɓe walla on ganda ɗum kala fuɗɗi saare yoɓa natira ɗon sabari en ono yire sar dembulu en ɗo na ono yire sar lawo en sare jambulu en sare jawo en mi wawata kontude ceyɗe e puyi sar buya en hombo woni anda soppulo arɗo ono gandi inde amde sare yoɓa ɗo ha kokum en wonde sare jata woni ɓe gandaka fuɗɗi sare yoɓa ha yottoyi same en hoɓe goni gandaka hoɓe goni ganda inde amde kono wona nden won ɗo wona nden waɗa comci
ko onon ko micco on ko ɓalejo reedu miijota ko kay ko moƴƴi ko micco on ko ta so pullo arɗo wawi heɓi ɗum o jiiɗe men ce'e ladde ɗo ce'e men ladde ɗe ganaɗa hoorema so neɗɗo mbawreyde so debbo ino ɓeyna ko e moto watte adde saare yoɓa taw ko miijoton ko mi wawi ɗum taw mi yeeyi simple gokkami on wulure kamiseta mi yeeyi ɗum taw ko ɗi daɓɓi juuɗe ɗi kamiseta 20 euro wulure mi yeeyi ɗum ami sodanawmi ambulance on jii wonon ko woni e hakkileji monne ko eko woni e hoore soppulo arɗo ko on jii no sertiri ɗen ɗon ce'e ɗon ce'e ladde nde ɗe ɗon ganaɗa hoorema e moƴƴi kalluɗo taw mi yeeyino wano wulure kamiseta mi sodananno umen ɗumani ambulance ɗum addi mbimi ko kalanmi ɗo ko kala pullo ɗo woni a keɗoɗa vidéo wata yawde keɗoɗa ma a heɓ ko nafima e nder vidéo e nder yewtere ko hokko addi enen Afrique e ngala projet ji taw wana ɗum ɗa ɓaygo mbimi ko wodi mawɓe wawoɓe ƴewde vidéo mi wawa haalde won konɗi e ngala ambition onon fof on jiiri gite monɗe hoko mbammi Sar Sadio yimɓe Sar Sadio gomano ɗum premiére ko kalannomi ko ho mbiɗo wawi ɗum wadde hande ɗo kalanmi ɗo yimɓe Sar Sadio ganda kono hande ɗo kalanmi ɗo so tawi woni mi yeeyi temeɗɗe ɗiɗi kamiseta mi sodana umen machine mule fi mbawon famde wana ɗum firti wana hoore am ɗaɓɓanan min